Teren Fuuta lillahi haa jettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. Teren Fuuta lillahi haa jettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. Banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe télévision Piindi Média, to ngonɗon e no ngonirɗon, min calminii on. Sikke alaa mo yii ngal ɗo dental ngal ngannduɗaa ko nuurɗungal. Hakkillaaji fof ene nganndi hannde ngonɗen ko ɗo e Daaka Médina Gounass. So en mbii Daaka Médina Gounass, ngonɗen koye ngol ɗo koolol, ngannduɗaa ko 83ɓol, woni 83e édition Daaka Médina Gounass, e gardugol ceerno men, halifa men, Ceerno Amadou Tijani Ba, yo jam e weleende Allah wone makko. Hannde ngonɗen koye oɗo ñalawma mo ngannduɗaa ko alet, ñalawma alet, eɗen mbaawi wiide ko ñalawma cakkitiiɗo, sibu ko janngo woni ko duwate, wonande ko janngo Daaka saktoto. Hannde kadi ene woni ñalawma mo ngannduɗaa ko ñalawma hannde laamu ngu ene bismee ɗo. Ɗum noon koye gardugol mo ngannduɗaa ko mawɗo jaagorɗe, Premier Ministre Ousmane Sonko. En njii o naati dental ngal, kanko e délégation makko, ko wayno jaagorɗo kalfinaaɗo nder ndereeji leydi Sénégal, ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine, ko noon ne kanko e denndaangal jaagorɗe ɗe ngannduɗaa o arde mum, ko wayno ministre de l'Éducation nationale haa e jaagorɗe goɗɗe, kamɓe kala ɓe ngari hannde oɗo sahaa eɓena toon to ceernaajo o ngam yiindirde e mum ko adii eɓe naata e dental ngal, ɓe mbaawa kadi juuldude e men tiisubaar o. Banndiraaɓe tedduɓe, en njii hannde dental ngal no wayni heewre, sibu eɗen nganndi cakkitte wonande ñalawmaaji Daaka ɗi, yimɓe ɓe, juulɓe ɓe ne ummo baŋ yo e baŋ, denndaangal sous-région haa e caggal leyɗeele, yimɓe ɓe ne ngara Allah weeɗnaade ngam weeɗanaade moƴƴere haa ni tawtoreede duwaaw o. Hannde kadi tawtoreede gouvernement o, kanko mawɗo jaagorɗo Ousmane Sonko, o lomtiima hooreejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ko kañum lomtii ɗum caggal nde wone ɗanngal. Kanko Ousmane Sonko o lomtiima ɗum ngam yettaade halifa o, yettaade dental ngal, yettaade kadi banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa ko hannde ko kañum en tawtetee e oɗo Daaka Médina Gounass. Ɗum noon jooni jooni o en nduttoto ƴeewen juulal tiisubaar ngal, ngarten e ɓeen ɓe ngannduɗaa ko gouvernement hakkunde mum e halifa tedduɗo Ceerno Amadou Tijani Ba radiyallahu taala anhu. Ahmadou Sahid mi nga xam ni moo sos dëkk bii, ginnaaw ba mu sosee 27 dëkk ci àdduna bi, fii di Daaka nag nekk capitalu dentelle. Monsieur le Premier ministre, ci ndigalu Son Excellence Président de la République, am na mbégte lool ñëw ànd ak yéen bis bi nga xam ni lu mat 10 fan wala lu ko jege ngeen di fi yendu di fi fanaan. Jëmmam a ngi doog a ñëw, waaye xelam ak xalaatam boobu ba léegi mi ngi koy ànd ak yéen. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu ñépp, di ziyaara ñépp, waaye di jiital ci nuyoo gi jëmm ju tedd gii di suñu sëriñ, di suñu kilifa, di suñu baay, muy moom Ceerno Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Di jël nuyoo bi teg ko ci loxoom, mu jottalil ñu ko njaboot gi yépp, waaye jottali ñu ko taalibe yépp ñi jot a teew ci Daaka bi édition 2025 ak ñi fi teewul te seen yéene jiitu leen fi. Ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar fi ziyaar gën a kawe. Di am mbégte teew fi lool, d'abord ci turu Son Excellence Monsieur le Président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñun ñépp xam nañ ni daaw ci nëgëni si moo fi teewal si woon boppam. Ren nag Daaka bi tombe ak mu am ngànt bu ko woo bitim réew, mu yebal ma, ma ànd ak délégation bii nga xam ne limal nañ leen ko sànq. Nee naa ñëw teewal ko fii ci cérémonie bu am solo bi. Ba démb ci guddi bi ñuy déggante, mu ngi ñuy jox yóbbanteem ak message am buñ ko war a andil fii ci sëriñ bi. Président nee na ma feddali sëriñ bi kóllëre gi nga xam ne fasante na ko ak moom, fasante na ko ak dëkk bi, fasante na ko ak njaboot gi. Président nee na ma dalal sëriñ bi ni lépp loo xam ne état war na koo def pour yombal Daaka gi ba ñi fiy ñëw mën a def seeni ibaadaat ci xel mu dal, incha Allah, fileeg Yàlla nga koy may mu ne fi, dina ci taxaw. Te yéene mooy at wu ne ñu yokk li ñu defoon par rapport ak bi weesu. Président nee na jàpp na ni li sëriñ bi di liggéey yemul ci Daaka bi kese, ndax at wi ba at wi mat, bés boo jël, waxtu woo jël, xam na ni sëriñ bi ay jéegoom, ay jëfam, ay yitteem mu ngi ko jagleel exclusivement diine gi, ci jàngale, ci former ay nit, ci tasaare ko ak ci sàmm ko. Moo tax mu ne yéene gi mu am yemul rekk ci Daaka bi ba Daaka bi jot, waaye lépp li nga xam ne sumb ngeen ko ci liggéeyal borom bi, moom joxe na ay ndigal gouvernement bi ñu taxaw seen wet, jàppale leen ci. Defe naa yéene président nag ci diine kenn dootu ko natable ci réew mi, ndax wax nañ ko léegi, jël na loo xam ne lu am solo la, taxawal ko biir présidence de la République, jublu ci loo xam ne bis bu ne ñuy saytu lan mooy soxla kilifa diine yi ak diine gu munti doon, ba pare taxaw ci. Mu jël ab ndaw muy sëñ Jim Dramé mii ànd ak ñun, teg ko ci loxoom, mu wéyal liggéey boobu. Yemul ci loolu, mu ne bëgg na amaana fii ak budget 2026 bi ñu jëm, nañuy inscrire ay crédit ci budget bi pour santé bi, pour éducation bi, pour agriculture bi ak yeneen ak yeneen. Noonu la fas yéene budget Sénégal ñu bind ci lii budget diine gi la, pour di jàppale lépp lu jëm ci diine gi, moo xam daara yi wala jàngu yi, moo xam xew-xewu diine yi ak lépp loo xam ne dafa jëm ci diine gi. Kon kooku defe naa wane na yitteem ci diine te fas yéene ci ànd ak kilifa diine yi. Kon président nee na yéeg na ni Daakaw ren gii Yàlla def na ci sutura ba mu am ci niñ ko buggee woon, donte lépp mënula mat, waaye Daaka daan naa gën a métti Daaka ren gi. Loolu ñu koy sante Yàlla ñun ñépp. État bi def na ci lim ci war a def, te ci conseil des ministres le président ci communication am joxe ndigal, teg ko sama loxo, ne ma lépp luñ fa war a def, xoolal ak gouvernement bi bu fa dara manqué. Fenaa ministre de l'hydraulique ngi nii, Cheikh Tidiane Dièye, nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci hydraulique, miin Daaka gi lool nag, ndax démb ak barki démb daan na fi ñëw def fi ay fan, ut néegam ni ñëpp, kon xam na Daaka gi. Te taxawaayam ren defe naa ñëpp gis nañ ko. Ministre Jean Baptiste Tine ngi nii ci lépp lu jëm ci kaaraange, muy intérieur, def nañ ci liñ ci war a def. Mbirum santé, ministre Abdoulaye Sy ngi nii, Lépp lu mu ci war a def moom it, pour dara du manqué, defe naa taxaw na ci. Ak yeneen ministres yi ci liggéey yépp, télécommunication Alioune Sall, ak keneen ak keneen, loolu dañ ciy sant Yàlla. Waaye gouvernement bi nu mu def, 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 nañu delloo lépp ci loxo Yàlla bu jaaree nii. Ndax gis nañ ñu ñu ëpp doole fuuf, aji Màkka ak Arabie Saoudite nu mu am am doole, ak lu mu ci def ay milliards, gis nañ léeg-léeg dañuy ñëw aji Màkka, problème am fa yoo xam ne ay bakkan sax dina fa rot. Kon bu demee nii, nañ ko delloo sant Yàlla te di ñaan Yàlla bépp Daaka bu ñuy taxawalati ilaa yawmi diin, Yàlla nañu ko Yàlla defal mu gën bii sax ci dal, ci teey ak ci nooy. Kon président nee na mi ngi delloo njukkal kilifa gi, di ko ñaanal wér-gu-yaram, ñaanal ko Yàlla bàyyil ñu ko fi ay ati ati at ci kanam, ba lii nga xam ne mu ngi koy wéyale ci li mu donn ci ay wayjur, mu mun ko wéyale at mu ne mu ful ko ba mu ëpp solo. Muy daanele nag ci di ñaan Yàlla lépp loo xam ne ñaan nañ ko fii, lépp loo xam ne ñaan nañ ko fii ci fukki fan yi nga xam ne ay góoru Yàlla daje nañ fi, defuñu lu dul jaamu Yàlla, taxawal ay naafila, taxawal julli juróom, jàng Alquraan, jàng téere yu baax yi, tàllal seen loxo di ñaan. Yàlla na Yàlla nangu, ful ko, muy njëriñu Sénégal, di njëriñu réew mi, waaye di njëriñu Afrique ak di njëriñu àdduna bi yépp. Kon lii la ma président santoon ma jottali ko ci kàddu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekke ko déwén yu bëree bëree bëri. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. O juuli e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, kañum e sahaabaaɓe makko, kañum kadi e koreeji makko. Ɓaawo ɗuum ko yettinde salminaango. Salminaango ngo tawa ko ngo salminaango ummoriingo e Son Excellence Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Salminaango ngo noon, omo huccitina ngo faade e Ceerno. Ceerno noon yettinana mo salminaango ngo faade e denndaangal ɓesngu wonngu ɗo ngu fofof, e denndaangal hilifaaɓe diine wonɓe ɗo ɓe fofof, e denndaangal almuɓɓe wonɓe ɗo ɓe fofof, e denndaangal wonɓe ɗo e Daaka he ɓe. Hay ɓe ngannduɗaa ɓe ndañaani arde, kono ɓerɗe maɓɓe e haqqillaaji maɓɓe e fofof ina ɗo, ɓeen ne kadi fofof salminaango ngo omo totti ngo Ceerno mbele yettina ngo ɓeen ɗoon fofof. E caggal ɗum noon, ko yettude Allah no feewi, e weltaade ne kadi no feewi, e arde tawtoreede ɗo e oo ɗo Daaka. Daaka o noon, gargol makko ɗo ko e yamiroore e Président de la République mo ngannduɗaa ko kañum e hoore muuɗum fonnoo arde. Kono noon, hono no ardunoo ɗo rawane ni. Nde wonnoo noon hikka Daaka o hawri ko omo jogii nganto, nganto o ko nganto waasde wonde ɗo e leydi he. Ɗum waɗi noon Président de la République lomtini mo yo ar. O arda noon e denndaangal ɓe ngannduɗaa kanko Président de la République, so kanko arnoo, denndaangal ɓe o ardannoo fofof, o arda e maɓɓe. Ina heen mo ngannduɗaa ko Jean Baptiste Tine, kañum woni ministre de l'Intérieur, o ardii e muuɗum. Ko noon ne kadi o ardii ministre Cheikh Tidiane Dièye, kañum e ministre Birame Souleye Diop, e Moussa Balla Fofana, e ministre Ibrahima Sy, ministre de la Santé, e denndaangal chef de service aji ɗi fofof. Kadi ne, ɓe o ardi ɗo ɓe, gooto heen fof fodde golle ɗe halfinanoo e Daaka ɗe, ina waɗi ɗum haa timmi. Sabi ko wayno Cheikh Tidiane Dièye, kañum woni ministre kalfinaaɗo ko faati e ndiyam. Kañum noon nde wonnoo arii ɗo Daaka ko wonaa ngol ɗo, nde wonnoo kañum ko garannooɗo ina daakoo, ina anndi Daaka, ina anndi caɗeele Daaka. Ɗum woni hikka ndiyam ɗam o toppitiima haa kala ko ena wonannoo caɗeele o dariima heen haa Allah walli heen no feewi. Kanko ministre de l'Intérieur o ne kadi kala ko faati e ndeenka ko halfinaa ko gila kebungal Daaka o fuɗɗi, gila e CDD o, CRD o, haa réunion nationale o, denndaangal ko hatojinaa ko fof, fof omo darii heen. Ko noon ne kadi ministre de la Santé o, kala ko faati e safaara ko hatojinaa, huunde heen fof, fof waɗaama haa timmi, haa feewi no ɓuri moƴƴirde nii. Ɗum noon ko tinndinta ko jogogol maɓɓe himme e haaju e Daaka o, e jogogol maɓɓe kadi himme e haaju e diine o. O wii nde wonnoo président de la République, darnde makko e diine o, hay gooto hankadi alaa heen sikki sakka. Sabi o darni e nder présidence direction mo ngannduɗaa on toppitto tan koko faati e diine. Tawa omo eɓɓina kadi e nder budget 2006 o, ma waɗe heen ko ngannduɗaa ɗum ɗoon heerorii tan ko maslahaaji diine, gila e duɗe ɗe, haa e galleeji diine o, haa e kewuuji diine o, haa e denndaangal ko faati e diine. Ɗum ɗoon fof noon, so won ko tinndini tan, tinndinta ko himme makko e daragol makko e diine o. O wii président de la République ne kadi ina jeyaa e ko halfini mo, e ko neli mo, so tawii o arii ɗo yo habru on wonde kanko de omo wondi e mon e duusondirde e mon e oo ɗoo Daaka. Kala ko Daaka o hatojini, denndaangal ko Daaka o hatojini, ko ngannduɗaa koko laamu foti daranaade, so Allah jaɓii omo anniyii daraade heen ɗoon ɗo Allah ina waɗi mo ɗo waɗi mo ɗo, o daroo heen kaaɗdi hattan makko. Omo anndi ne kadi golle mon wonaa Daaka tan, sabi omo anndi onon kala ñalawma, tuggude subaka haa naange muta, dille mon e yaadu mon fofof njahoton ko alhaali diine o, e no diine o sarorii, e no diine o yaajiri, e no diine o moƴƴiri. Ɗum omo anndi ɗum no feewi. Ɗum waɗi kadi omo anniyii kadi duusondirde e mon e ɗuum. Kala ko ngannduɗaa ko diine o ina hatojina, tawa ɗuum laamu ina jogii heen junngo, ɗum ne kadi omo anniyii daraade heen fodde darnde makko no fotiri fofof, e fodde doole makko no fotiri fofof. Sabi ko e nder Conseil des ministres, ko ndeen o waɗi communiqué wonde gouvernement, communiqué o, o waɗi ɗum e juuɗe makko, kanko Premier ministre, yamirde mo wonde yo gouvernement o ƴettu engagement denndaangal ko Daaka o hatojinta e ko ina yowitii e laamu, ɓe mbaɗa ɗum haa timma. Ɗum waɗi kala heen ministre ne kadi, o yamiri ɗum ko o yamiri ɗum ko, kañum ne kadi kala heen huunde dariima heen darnde nde foti daraade. Ɗum noon ko anndinde on tan wonde eɓe ngondi e mon e ɗee ɗoo golle, kadi kaaɗdi nguurndam aduna walla kaaɗdi ɗoon ɗo eɓe ngoni, ɗo ɓe ngoni ɗo, ma ɓe ndaro heen ko ɓe poti heen daraade, mbele ɗo haa darnga daroo, tawa kala Daaka garɗo alhaali mum ina ɓuri feewde, ina ɓuri moƴƴude, ina ɓuri timmude e Daaka jawtuɗo o. Alaa kulli haalin, o wii ko ɗum ɗo wonnoo konnguɗi ɗi Président de la République fawnoo e juuɗe makko, so tawii o arii ɗo, yo yettin ɗum ceerno, o yettina ɗum dental ngal. Caggal ɗum noon, ko tan nde wonnoo eɓe nganndi dental ponngal ni, jiyaaɓe Allah rennduɓe ɗo, tawa kamɓe fof eɓe ndenndi, alaa ko renndini ɓe so wonaa tan rewde Allah. Rewde Allah nde gila e njuuluuji, haa e zikruuji, haa e janngude Alqur'aana, haa e janngude duwowuuji goɗɗi. Ɗum ɗoon fofof, alaa ko ɓe paandii heen so wonaa rewde Allah, e mawninde Allah, e yettude Allah, e ñaagaade Allah. Ɗiin ɗoon duwawuuji noon, eɓe nganndi ko nafoore wonande Senegaal fofof, ko nafoore kadi wonande leydi ndi fofof. Ɓaade noon ko kamɓe Allah halfini leydi ndi, ɗum woni kamɓe ne eɓe nganndi ɗuum ko ballal maɓɓe, ko nafoore maɓɓe, ɓe ndaroto heen fodde darnde ko ɓe mbaawi daraade. O wiyi e raɓɓiɗinaade tan, ko ɗii ɗoo konnguɗi woni ɗi Président de la République nelnoo mo, yamirnoo mo, so arii ga, yo yettin ɗum ceerno e almuɓɓe ɓee fofof, e hilifaaɓe wonɓe ɗo ɓe fofof, e diine o fofof. O wiina noon denndaangal ɓe o ardi ɓe, kala heen gooto, kañum tan, tan, tan ina waawnoo yonde arde lomtaade président e gargol Daaka ngol, sabi ina jogii Cheikh Jim Ousmane Dramé, ko oon woni kalfinaaɗo denndaangal ko faati e diine e nder leydi he. Kanko tan omo yonatnoo, nde wonnoo ko kanko yahanta ɗum président e nder leydi he fofof. Kono noon, sabi teddingol ooɗoo ñalawma Daaka e mawningol ooɗoo ñalawma Daaka, woni ɓe ngari, ɓe ngardi no ɓe ngardi ni. E raɓɓiɗinaade tan, ko ɗii konnguɗi woni ko yinnoo yettinde. Omo salmina dental ngal fofof, omo juuroo ɓe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. E raɓɓiɗin. Hay sinno ko kamɓe mbismotoo koye maɓɓe. Donte nag fii yéen a fiy dalal seen bopp. Ɗum ko Allah rokki ɓe oon semmbe hannde. Nee na loolu Yàlla moo leen may kàttan boobu tey. E leydi he kala ɗo ɓe njehi. E leydi, ci biir réew mi, fépp foo leen ci dem. Eɓe ngasa bismaade ɓe ɓe tawi ɗoon ɓe. Di ngeen mën a dalal ñi ngeen fa fekk, naka fekkonte ne yeenay seeni njaatigi. Kono e dow ɗum, tawde ko enen ɓe tawi ɗo, enen ne eɗen mbiya ɓe bismilla. Nee na comme que nag ñun ngeen fi fekk, ñi ngi leen di wax bismilla, di leen dalal ni ñuy dalalee gan bu ñëw. Ceerno weltiima e garal maɓɓe. Nee na Ceerno bég na, kontaan na ci seen ñëw bi. Dental ngal fof weltiima e garal maɓɓe. Mbooloo mi yépp tam bég nañ, kontaan nañ ci seen ñëw bi. Nde wonnoo juulɓe kala nde njiidiri ko ɓeydaare wonande ɗumen. Naka fekkonte ne ay jullit, saa yu ñu gisee rek, seen gise bi yokkute la ñeel leen. Nde wonnoo so ɓe njiidiri tawata ko e yiɗondirde e weltondirde. Naka fekkonte ni suñu gisee ñoom jullit yi, la fay feeñ ak la fay nekk moo di bëggante ak soppante. Haa arti noon e Daaka e geɗe mbaaɗe nii. Rawatina nag melo wu mel ni Daaka ak mbir yu mel nii. Ina heewi ko wayi nii e nder leydi he. Bëri na lu mel, xew-xew yu mel nii ci biir réew mi. Nde wonnoo Senegaal, Allah na moƴƴani ɗum. Naka fekkonte ne Senegaal, Yàlla moo ko baaxe. O waɗi heen moƴƴuɓe. Yàlla def ci ay góoru Yàlla yu baax. Ɓe nduwi, Allah jaabi. Ñooñ nitu Yàlla yow ñaan nañ ci réew mi, te la ñu ñaanoon, Yàlla nangu na ko. Ɓe poofti, barke o heddi. Nee na ñoom, bés ndiki tey noppaliku nañ, ñi ngi ci biir suuf, waaye nag barke bi nga xam ne moom nañ doon jëfe ci réew mi, barke boobu mi ngi des ci kaw réew mi. Allah ina rokki en hannde wonɓe kadi e dow leydi, ɓeen ɓe nganndi ko e duwaade oon barke ne kadi leydi ndi ina tini ɗum. Yàlla tam may nañu tam yeneen jaamu Yàlla ñoo xam ne duggaguñu ci suuf, ñi ngi ci kaw suuf di dund, waaye ñooñu tam ñi ngi ñaan, jógewuñu di ñaan, te ñaan woowu tam mi ngi nekk barke ñeel réew mi. Kala heen mo ñalawma muuɗum ari e teddungal muuɗum, ko no mbaɗɗon ɗo ni mbaɗoton toon. Nee na jaamu Yàlla yooyu nag, képp ku bésam ñëw, teraanga bi ngeen def ak nii ngeen defee fii ci Medina Gunaas, noonu tam ngeen di def ci béréb yooyu yépp. Moƴƴere Allah waɗi e leydi he. Nee na loolu mbaax la bu Yàlla def ci réew mi. Sababu nde duwawuuji moƴƴuɓe. Loolu nag ngir ñaan nitu Yàlla yu baax yi nëbbu ci suuf, nekkoon ci réew mi, ak ñi nga xam ne ñi ngi dund tey, nekk ci kaw suuf bi di ñaan. Garal maɓɓe ɗo ko teddungal manngal. Nee na seen ñëw fii teraanga ju rëy la. Ko teraanga, ko teddungal leydi ndi. Teraanga réew mi la. E nder aduna he fof. Waaye teraanga réew mi la ci àdduna bi yépp. Eɗen mbelti e yiide ɓe no feewi. Nee na loolu moo tax ñu ngi wax ne bég nañ ci gis leen bu baax a baax a baax. Teddungal Allah rokki ɓe ngal. Nee na teraanga bi nga xam ne moom la leen Yàlla jox. Ngal kam ina yii, ina annda. Teddungal ngal ina yiya, ina annda. Teraanga bi gis nañu ko te xam nañu ko. Allah noon so rokki teddungal. Yàlla nag su fekkente ne maye na teraanga. O waddat heen teddeendi. Dafay boole ci teraanga bi nag diisaay. So rokki teddungal. Yàlla képp ku mu jox teraanga, nu teraanga bi mënti mel. O waddat heen teddeendi. Daf ci àndal, daf ci boole diisaay. Teraanga bi du oyof, dafay diis. Teddungal ngal kanko mo tedduɗo heen o, o tina ɗum, heddiiɓe ɓe tina ɗum. Teddungal ngal kanko teddiniraaɗo ɗum o, o tina ɗum, heddiiɓe ɓe tina ɗum. Nee na teraanga bi Yàlla jox boroom, moom mi ñi terale, mu yëg teraanga bi, waaye ñeneen tam yëg teraanga bi. Eyi, kono teddeendi ko woni toon ko, ɗum ko kanko tan tinata. Waaye diisaay bi nag su ñëwee, moom mi ñu jox teraanga bi rek mooy yëg diisaay bi. Ñeneen ñi nga xam ne du ñoom, du ñu yëg diisaay bi. Kono so tawii Allah newnanii mo. Waaye nag su fekkente ne Yàlla yombalal na ko. Geɗe makko fof fof. Ay mbiram yépp. Teddeendi ndi. Diisaay bi. Waasa teddude e makko. Bañ a diis ci moom. Kala ko fotnoo e sattude e makko newoo. Lépp lu waroon jafe ci moom, mu gis Yàlla yombalal ko ko. Eɗen ñaagii yo Allah waɗan ɓe noon. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla na leen Yàlla defal noonu. Kono waasataa dokkaaɗo teddungal. Waaye nag du ñàkk koo xam ne jox nañ ko teraanga. O jooɗoo kanko tan e hoore makko. Mu toog moom kese ak boppam. Nde wonnoo omo anndi teddeendi fawaandi e makko ndi. Naka fekkoonte ne xam na diisaay bi ñu teg ci kawam. Aan aɗa waɗi ko keɓɗo teddungal, aɗa yii teddungal ngal. Yow keneen ki, danga, yaa ngi jàpp ne moom dafa am teraanga, gis nga teraanga bi. Kono so teelii e hoore makko teddeendi o tinata ndi. Waaye moom su wéeteeg boppam, moom mi ñu jox teraanga bi, diisaay bi muy yëg ci yen wi ñu ko yen. Ene waawi haɗde mo ɗaanaade tawa aan aɗa ɗaanoo. Nee na loolu mën na koo teree nelaw, moom borom teraanga jooju, waaye fekk keneen ki mi ngi tëdd di nelaw. Sababu nde teddeendi ndi. Loolu mën na koo teree nelaw ngir diisaay bi nekk ci yen woowu. Eyi, ɗum waɗi eɗen ñaagoo Allah subhanahu wa ta'ala. Loolu moo tax ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala. Ko fotnoo wonde teddeendi ko. Lépp loo xam ne waroon na nekk diisaay ci yen bi leen Yàlla yen. Yo Allah jogitoro ɗum newuya. Yàlla na ko Yàlla yore, yoreel ko ci yombalam. Ko kala ko newi. Naka fekkoonte ne lépp loo xam ne yomb na rek. Ko fotnoo teddude heen ko. Li ci waroon diis. Waasat tineede. Bu boobaa, doonte diis na, boroom du ko yëg. Sababu nde newuya o. Ngir yombal bi nekk ci biir. So Allah newnanii ɓe noon. Su fekkente ne nag Yàlla yombalal na leen. E ɗo Allah waɗi ɓe hannde ɗo. Ci fi leen Yàlla teg tey. So Allah newnanii ɓe. Su fekkente ne Yàlla yombalal na leen. Ko leydi ndi fof tinata ɗum. Yombal boobu réew mi yépp moo koy yëg. Ɗum waɗi kala mo Allah suɓi ardini. Loolu moo tax képp koo xam ne Yàlla tànn na ko, jiital ko. So tawi jogii haqqille. Su fekkente ne nit ki boroom xel la. Aɗa faami, aɗa anndi. Dégg nga te xam nga. On poɗɗa ko duwanaade ɗum. Kooku danga ko war a ñaanal. Sabu pooccagol golle makko. Naka fekkoonte ne liggéeyam bi jaar yoon, jub xocc. Ko nafoore ma aan. Loolu sa njëriñ la yow. Ɗum waɗi eɗen duwanoo ɓe. Loolu moo tax ñu ngi leen di ñaanal. Donngal ngal yo Allah hoytin ɗum e maɓɓe. Yen wi Yàlla na ko Yàlla oyofal ci seeni kaw. Kanko e président de la République. Yow nag ak président de la République. E denndaangal ɓe ɓe mballondirta. Ak mbooloom ñi ngeen di dimbalante ci liggéey bi. Anniyaaji moƴƴi ɗi ɓe njogii. Yéene yu baax yi ngeen yore. E gollande leydi ndi. Ci liggéeyal réew mi. Yo Allah wuurtu ɓe heen. Yàlla na leen ci Yàlla xiirtal. Yo Allah rokku ɓe hawridineede waɗde ɗum. Yàlla na leen Yàlla may méngale leen ci def loolu. So Allah newnanii ɓe, ɓe mbaɗi ɗum, yaa taw ko no ɓuri moƴƴirde. Su leen ko Yàlla yombalalee tam ngeen def ko, Yàlla na Yàlla def da ngeen ko defee ci anam bu mu gën a baaxee ak bu mu gën a rafetee. Tawa kala gonɗo e leydi he ina tina ɗum. Fekk képp ku nekk ci réew mi dina yëg loolu. Yo Allah waɗan on noon. Yàlla na leen Yàlla defal noonu. Yo Allah waɗan en noon. Yàlla nañu Yàlla defal noonu tam ñun ñépp. Wa amma golle Daaka ɗe. Wa amma nag liggéeyu Daaka bi. Daaka kam ko dewal Allah tan. Daaka moom jaamu Yàlla la. Goɗɗum alaa heen. Leneen nekku fi lu dul jaamu Yàlla. Gooto fof ko ɗum tan addata ɗum. Ku nekk ki fi ñëw, ku nekk ku fi ñëw, loolu rek moo la fi indi. Garɗo rewde Allah noon. Nee na ku ñëw nag ngir jaamu Yàlla. Ina moƴƴi walleede. Baax na ñi dimbali ko. E garal maɓɓe he. Ci bi ñuy jóge ci seeni béréb di ñëw. On ndariima heen. Taxaw ngeen ci temm bu baax a baax. E kootol heene. Waaye tam suñu bàyyeekoo fii di ñibbi seeni béréb. Ɓeydo-ɗee daraade heen. Na ngeen, ngeen gën cee taxaw. Kala newnanɗo juulɗo. Képp koo xam ne yombalal na jullit. Allah newnan ma. Yàlla da lay yombalal. arɓe rewde Allah ɓe. Ñi nga xam ne dañoo ñëw fekk dara indiwu leen lu dul ngir jaamu Yàlla. Ɓe ngari e kisal e newuya. Ñëw nañ ci mucc ak ci yombal. Ɓe ngoni ɗo e newuya. Nekk nañ fi tam diir biñ fiy nekk ci yombalu Yàlla. Eɗen ñaagi yo Allah nawtu ɓe e newuya. Ñu ngi ñaan Yàlla tam suñuy ñibbi tam, Yàlla na leen Yàlla yóbbu ba ñu yegg seen béréb, fekk tam mu ànd ak yombalu Yàlla. Tawde noon ko Allah ƴetti men halfini on. Comme que nag, réew mi yépp, Yàlla moo ko jël dénk leen ko. Meɗen ñaagoo on. Ñu ngi sàkku ci yéen. Ɓe newnanee kootol ngol. Ñoom pèlerin yi fi ñëw ngir jaamu Yàlla, ëllëg suñu jógee di ñibbi, ñi yombalal leen yoon wi nu ñu ñibbee ci jàmm. Ñaagunde nde ko ciftingol tan. Nee na, sàkku bi nag ak ñaan gi fàttali rek la. Mbele ko neɗɗo haali heen ko daña heen baraaji. Ndax nit ki su ko waxee am ci tiyaaba. Kono hay sinno men deƴƴiino. Waaye doonte sax noppi woon nañ ko. Emin nganndi haqqillaaji mon ina heen. Xam nañ ne seen xel mi ngi si. Eyi, kono so men kaalii, men keɓat baraaji. Waaye suñu waxee nag, wax ji dinañ ci am tiyaaba. Ko ɗum addani men haalde. Loolu moo tax ñi wax ko. Eɗen ñaagii Allah subhanahu wa ta'ala. Ñu ngi ñaan Yàlla nag subhanahu wa ta'ala. No Ceerno woowi duworaade ni. Ni Ceerno tàmmoo di ñaan. Yo Allah waɗ e leydi he deeƴre. Mooy Yàlla na Yàlla def ci réew mi dal. E kawral. Ak méngoo. E ndeenka. Ak kaaraange. O waɗa ɗum e leyɗeele julɓe. Mu def loolu tam ci mbooloom réewi jullit yi yépp. Jaahi Rasulillahi sallallahu. Ci daraja Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallama. E barke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Ak ci barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. E barkeeji seereɓe meɗen. Ak ci barkey suñuy sëriñ. Allahumma salli ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ndeeƴen noon, ndeeƴen seeɗa, ndeeƴen, keɗoɗen. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno nee na, alhamdulillahi rabbil alamin. En fof en njetti Allah, en mbeltiima no Allah waɗan en, no Allah waɗi en ni. Nee na ñun ñépp sant nañ Yàlla, kontaan nañ, bég nañ ci ni ñu Yàlla defee ak ni mu ñu defalee. Darnde mon e golle he fof, gila Daaka o fuɗɗa haa ɗo, ene laaɓti, ɓe ndarii darnde tiiɗnde. Moni fof waɗi heen fodde hattan mum haa ina waɗa heen ko waawa. Gila ko ɓooyi, gila Sénégal wiyaa Sénégal, ƴeewen tan ko moƴƴere Allah waɗi heen tan. Nee na loolu nag, mbaax boobu ak yiw boobu, Yàlla moo ko defal Sénégal. Depuis Sénégal nekkee Sénégal ba léegi, noonu nañ gis Yàlla di leen defal mbaax ak yiw. Sabu so a ƴeewi Sénégal, ene wayno yaajaani no feewi, kono noon ne jogii innde, barke l'islam o, nde ene waɗi fayida, ene anndaa e leydi he fof. Nee na soo gisee Sénégal, ci wàllu plan géographique, espace bi yaatuwul. Waaye nag, Yàlla may na Sénégal ci biir àdduna bi tur woo xam ne ak woy woo xam ne woy wu rafet la, woy wu mucc ayib la. Loolu nag, Yàlla mi ngi ko defaree Sénégal ngir barke lislaam bi nga xam ne moo nekk ci biir Sénégal, ak barke nitu Yàlla ak seeni ñaan yi nga xam ne ñaanoon nañ ko ci biir Sénégal. Loolu moo defal loolu Sénégal. Gila ndeen Aɗa mawɓe, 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 Aɗa mawɓe, mawɓe, seereeɓe moƴƴuɓe, e jinnaaɓe, e yimɓe moƴƴuɓe leydi he, nara haa ɗo njaareten ɗo. Nee na Yàlla def ci biir réew mi ay mag ñu baax ak ay sëriñ yu baax, kilifa, ay kilifa ci wàllu diine, ay kilifa ci wàllu aada, ñiy donalante mbaax boobu ak yiw boobu, muy dem di law, di dem ba yegg tey. Ɗum waɗi haade ko heen njibinɗen, haade ko heen njibinɗen, ɗum njiiruɗen ni. Si en ndewrii heen noon, ma Allah ɓeydan en moƴƴere, Allah joyi ko gasata. En ñaagi Allah, Allah ɓeydu moƴƴere, ɓeyda ndeenka, ɓeyda kawral e kawridinal. Nee na comme que alhamdulillahi rabbil aalamiina, ci biir réew mi nañ juddoo, ci biir réew mi tam nañ yaroo. Xam nañ mbaax boobu ni mu demee ak mbaax boobu ni muy doxee. Su ñu Yàlla dimbalee ñi continuer mbaax boobu ak yiw boobu, wéyal ko, Yàlla dinañu yokkal, naka fekkonte ne Yàlla yore na lu bari, te li mu yore du jeex, te amu ci aajo, mbindeefam yii rekk ñooñ la ko defal. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal loolu. Yokkal ñu mbaax boobu ak yiw boobu. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Caggal enen ko ɓeydi waɗde haqqilleeji heen moƴƴi, ne moƴƴi, ne moƴƴi. Nee na ginnaaw loolu nag, comme que ñun ñëpp ay njabootam nañ, mi ngi ñuy dénku la nga xam ne moom lay dénku boppam, mooy nañ yokku góorgóorlu toppatoo diine ji bu baax a baax. Ɗum noon ko enen fof, enen fof leydi ndi fof. Nee na loolu nag ñun ñëpp la, réew mi yëpp mi ngi leen di soññ ci loolu. Yokk toppatoo diine ji. En jokki en no feewi. Toppatoo tam mbokk gi ak meen gi tam bu baax a baax a baax. Toppiten golleeji mbaɗi diine maslahaaji mum. Toppatoo tam liggéey yi. Liggéey yi nga xam ne ci nañuy suturloo di ko dimbalikoo ci suñu diine ak ci suñuy maslaha. Yo Allah wallu en heen. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla nañu ci Yàlla dimbali. Allah wi, "Atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum." Nee na Yàlla tabaaraka wa taala wax na ci biir Alquraan ne, "Yaa ayyuha alladina aamanu atii'u llaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum." Nee na Yàlla wax na, yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm, maa ngi leen di digal na ngeen topp Yàlla, topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tam topp ulil amri minkum, ñi nga xam ne ñoom ñooy boroomi mbir ci yéen, ñi Yàlla teg mbir ci seeni loxo, ñooñu tam na ngeen leen topp, naka fekkonte ne topp leen, topp ndigalu Yàlla la, ak topp jëfu, la volonté Yàlla. Allah ne haalde Alquraan wi, Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha. Naam, ne Yàlla wax na ci Alquraan, muy wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko, "Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkumullah." Su fekkente ne dëgg la ci yéen, sopp ngeen Yàlla, na ngeen ma topp man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa Yàlla sopp leen. Wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Mu teg ci tam, Yàlla dina leen bëgg, sopp leen, waaye jéggal leen tam seeni bàkkaat yépp, te Yàlla aji jéggal la, te Yàlla tam aji yërëm la. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jaabo du'aawu, Ceerno nee na yal na Yàlla nangu. Banndiraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe juulɓe, en njii golle ɗe no njaari ɗo e Médina Gounass. Ngol ɗo koolol ngol ngannduɗaa ko lulnde alliyankoore ɗo e Daaka Médina Gounass, kono kadi ko ñalawma pattam lamu gargol ɗo mawɗo jaagorɗe Ousmane Sonko. Tawi ko yettinde nelal mo ngannduɗaa ko hooreejo leydi ndi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kanko hooreejo leydi ndi, omo ɗowi, omo ngannduɗaa ko kanko mawɗo jaagorɗo omo ɗowi. Mo ngannduɗaa ko ministre de l'intérieur, jaagorɗo kalfinaaɗo geɗe nder nderiije leydi Sénégal, ko noon ne omo ngannduɗaa kay jogii éducation haa e ɓen ɓe ngannduɗaa ko kañumen jogii denndaangal ko wiyetee ko ndeenka e kisal. Kanko mawɗo jaagorɗo Ousmane Sonko, o ari, o ardi e on sette timmuɗo, kono kadi o ari yettinde nelal kanko hooreejo leydi ndi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. En njii o yeddindiri e ceernaajo caggal juulal, ceernaajo o, kañumen ne, ne wayno nduwaniimi ɓe, njettii ɓe e innde gouvernement o, yettude ɓe kadi e darnde denndaangal service aji ɗi ngannduɗaa laamu ngu nelii ɗumen ɗo mbaɗi no timmirta ni. Ɗum ɗoon ne kadi woni weltaare nde ngannduɗaa kamɓe seeremɓe ɓe, ɓe njettii ɗum laamu ngu. Kono kadi, kamɓe laamu ngu ɓe cemmbini wonande galle o hitaande fof eɓe njiɗi ngam daranaade nde tawnoo juulɓe ne ummoo baŋ yo e baŋ nder e boowal leydi Senegaal. Waɗde ɓeen ko haanɓe daraneede. Ko noon ne kadi seernaaɓe ɓe ciftini ɓe wonande ɓiɓɓe juulɓe arooɓe ɓe ene njiɗi so tawii kadi kooti mbele ene njaha e jam, tawi tampaani, lorlaani e laawol ngol, haa e laamu ngu sahaaji to bannge wonande ɓeen yiɗooɓe taccude walla yahooɓe leyɗeele goɗɗe, mbele kadi mbaawa ndokkeede no yiyetee ni taw kootat ngaldaa e caɗeele e ko wayi noon. Ɗum ɗo noon woni ñalawma mo ngannduɗaa hannde ale ɗo, eɗen mbaawi yiyde ko cérémonie officielle, kono janngo so hawre weleede Allah, altine janngo subaka o, caggal juulal, ko ndeen Daaka o saakoto. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Daaka, Hayawde Daaka Média, ko ɗum woni ko min ndoɓinnoo mon e oo ɗoo alet mo ngannduɗaa ko e garal mawɗo jaagorɗo Ousmane Sonko ɗo e Daaka Médina Gounass. Haza, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Teren Fuuta lillahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas. Teren Fuuta lillahi haa njettoɗen to seerenɓe hoolaaɓe Mbuur e Gunaas.